nde hetti laamu ngun e juuɗe sulle ɓe horejo laamu fadde ngu asimigo taw watti haɓugo Rafiki Sall ko ɓuri hettude makko hayso tawi laamu makko waɗi taɓande o alhaali ndena gureji ndi na heddi e sattude janguji kuliyankoɓe e moftuɓe ɓe ina ɓeydo e nder leydi ndi diwe goɗɗe e wuddu Mali wano Jafara be ha joni no udda hayso tawi nokkuji tengtuɗi ko wayno Kidal e Tessalit ƴettitama e juuɗe moftuɓe e kuliyankoɓe ɓe to banggue démocratie ɗoska leydi ndi waylama e lewru jeeɗiɗaɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati e lewru joɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi landaji dawrugol ɗi foof fusama ɗum addi luural mawgal e nder ɗi duuɓi joyi kadi luural teskama hakkunde laamu fadde ngu e jeyniyankoɓe ɓe e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi jeydeji windirayankoji wono RFI e France 24 haɗama gollude e nder leydi ndi to banggue uyki gila hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi Mali na wondi e caɗele tiɗɗe caɗele battinɗe no fewi e julagu e nder galleji gollorɗi hewɗi ko fewti e diplomatie laamu fadde ngu wawano tittinde jokkodiral maɓɓe e fedde CEDEAO e pelle windirayankoje ni woni Mali leyɗe ɗiɗi ɗe Sahel yalti e nder nden fedde e lewru goɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi caggal nde ɗe darni dental leyɗe Sahel.